Bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on juwama on jettama mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah gone men a yewta men koɗo galle artiɗo gam bismade musidɗo mo ganduɗa ko musidɗo timmuɗo musidɗo tedduɗo musidɗo biyeteɗo Kalidou Bannor jaade cuuɗi men Yacine Lakki e nder Lowe sen jumani kono ko almudo towɗo ɗol jaaɓi hattude Cheikh Anta Diop doko kadi bindande kadi ko wittiyanke no feewi ha tengte banggue tarikh ko kanko woni koɗo men hannde ma jewtude makko gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe jojjanɗe Afrique guila hanki tawi wona hannde omo arde musidɗo sahil hono Abdoul Sow mo ndendori to banggue kaɓirɗe to ko nde Fatou Mansali e mo ganduɗa kañum woni Thiat Walo Kalidou Bannor jaam ñalli walla jaam hiiri jam ñalli Abou Diop walla jam hiiri wonande non aɗno windoyi yewɓoɓe Pindi TV ɓe jogori yebde ɗum foof soko ñalawma soko jamma min calmini bandiraɓe calmini on goto fof no woniri eno hoori yo Allah waɗ nden ko mune men amin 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 Kalidou Bannor goƴe men ko caɗele histoire hono ganni humpani bandiraɓe hewɓe Afrique ne jogui caɗele saabu Afrique naaɓe bindano gandi mumen Afrique naaɓe ko windanaɓe gandi mumen o won e nokkuji ɗi safalɓe guiɗi arde bindi jeeyi wonɗo e jeeyaɓe leydi Portugal ngaɓe bindi jeeyi wonɗo Espagne naaɓe ngaɓe bindi France naaɓe bindi hol caɗole mon e ɗum e onon wonɓe ɗol jaaɓe hattude ɓe e département histoire ha tengte jangguinoɓe sukaɓe Afrique naaɓe eyi caɗele mum ne godno ene woodi kadi ha joni sabu wone anduɓe ni winoɓe tubankoɓe winoɓe Afrique windani Afrique anda bindol mais nde wittoji ƴeewa tawama ɗum laataki sabu bindi gadi ko Afrique donc Afrique naaɓe gadi windude kadi ene jogui hanki heddoto noon waɗino saaha en poolama e on saaha mo poolaɗen noon ko woɓɓe bindi e meɗen ko bindunoɗen ko yejjita mais ari ha saaha goto kadi Afrique naaɓe ndendiri miiji pour windude histoire munen sen ciftori nde Amadou Matar mbo wonno directeur de l'UNESCO o yiɗino histoire Afrique winde e on saaha o haaldi ko wayno Cheikh Anta Diop en min fof ne gandi Cheikh Anta Diop darde pinal Afrique e histoire Afrique Cheikh Anta noon andinimo salahi histoire Afrique winde kono ene jogui to anduɓe luurti e banggue misira hanki par ce que ene anda kadi jeddi gorani wonde pine ko Afrique jibina yimɓe ko Afrique jibina kadi ko Égypte woni misira hanki woni yummam pine foof joni noon holɓen holkoɓe gonno waɗino saaha ala no luural mais waɗino saaha goto e waktuji ɗi ɗum waylama koɓe gonno e guuru mabɓe nden noon woni o wi ko adi on histoire ne winde kanko Cheikh Anta yo anduɓe ɓe foof ndendit ɓe mbaɗa jonde ɓe jewtita e ɗum ɗon ande misira hanki holkoɓe gonno e leydi nden woni noon colloque du Caire bannoɗo 1974 wittiyankoɓe aduna ɓe foof humpitiɓe gueɗe misira hanki nodda e Afrique ko kanko Cheikh Anta Diop ene wonde Théophile Obenga ko kamɓe kuccite ɓeɗon nde ɓe kaali noon ɓe kolliri dalillaji haɓe gandini wonde misira naɓe hanki ko ɓaleɓe gonno ko kañumen puɗɗi pinal ko kañumen puɗɗi diine ko kañumen puɗɗi bindi ko kañumen puɗɗi ko wiyete hande calendrier e goɗɗum kadi koɓe ɓaleɓe ɓe gonno e ɗemgal mabɓe e miijo mabɓe e pine mabɓe e on saaha noon ko wiyete histoire générale de l'Afrique wawi muulede e defte jeetati ɗon noon en wawi wiyede histoire Afrique windama taw kam Afrique naaɓe ene jeeya e winduɓe hay sinno ɓeyene kadi en hen kono ɗo wona janamɓe ɓolɓe tan bindi histoire Afrique ɗum ɗon dañama e caggal ndeɗon jonde nde waɗi nden jonde dañama ɗen defte no wayno ɗemɗe keptinaɗe Sénégal ko pulaar tan winda hen en jii ɗum e kono beele nde ɗen defte binda jalti nde woɗeɓe ɓe jedditaki wiide ko windita ko wona noon yaare ala par ce que kamɓe koye mabɓe eɓe e bindi ɗeɗon eyyi won jeeyaɓe hen sa ƴeewi joni histoire générale volume 2 o wiyata Afrique ancienne won Afrique hanki ko wayno
Jean Yoyo donc français bindande mun neni hen ko wayno no wirano kadi Aboubakar on kanko égyptien soudaneji ene hen ko wayno Nicole Blanc ene hen ko wayno Jean Vercouter ɓe fof bindande munen ene hen ɗum noon ɓe mbawata yedditade ko winda ɗon saabu koɓe jooɗiɓe ɓe bitti goto fof addi dalillaji kolliro ko windi ko e wittoji muɗum ɓe jeddiri noon banggue miijo mabɓe kono ɗo ɓe ngala dalilu ittude ɗumen nam saabu ko hunde wonde e kono alande nde ɗum waɗande wiyanoma defte waɗande histoire général nde winditama nde safri ñawanɗe ɗe kala beele ɗen defte ne mbawno tan tugnede accès o tugno hen walla ala saabu jiima ko Sénégal kañum winditima de histoire muɗum e ɗum tan yonata hay sinno en anda Afrique fof gotum par ce que a ƴeewi hay windande Cheikh Anta adande woni nation nègre et culture holliri ko gure ɗe ko kewɗe kono pinal ngal ko gotal sa ƴeewi hay bindol he nation e nègre fof waɗi ko pluriel ko hewnu ɗum mais culture o waɗi ko gueɗel gotel a ƴeewi pine men kewɗe enen to Sénégal ma taw hono majji Gambie tawa hono majji Congo e goɗɗum e leyɗele goɗɗe e Afrique kono noon ene jogui gueɗe ɗe gandanɗa hoorema koye Afrique jeeya kono wona hunde yañade ko wayno pinal fulɓe pinal Sénégal naɓe pinal malinaɓe woɓɓe wona gueɗe jañaɗe e ɗeɗon bindanɗe Sénégal noon jooɗima ha andi ene foti kañum ne windude histoire muɗum beele wawa yañude ɗumenam e fannuji ɗi ɗum waɗi ko waɗa e ɗeɗo ko wiya histoire générale du Sénégal ko mi sikki ko volume aji 25 hen joyni puɗɗima yaltude ɗum noon ko yañude par ce que wonko woni hen ala e histoire générale de l'Afrique o ko ɗum ɗon e jeeya e o gandanɗa hoora pour yaccinde tan ɗeɗon gueɗe ɗe tawano e histoire générale de l'Afrique ɗe sabu mbele watta luwal histoire général binditaɗo o e won sifa no windita ni e sa ƴeewimo Sénégal o no windira ni fof wona gotum temedere mbele ɗum ɓeydata jibde woni yimɓe jangguinoɓe ɗoɗe jaabi hattirde tawa wona Sénégal tan mi sikkani sene adda jiwɗo par ce que kamɓe wittuyankoɓe haɓe gandi wonde ko wiyete science sociale surtout noon ko wayno histoire ko hande kala histoire kala ko mbawɗa windude ko haadema windude a jogoto tumniɗa ɗumen nan ko woni ko histoire wiyata source so tawi a ala to tumniɗa ɗum a ala ko wiyete source a wawa windude kadi yahara kene waylo hande aɗa wawi wiide mboɗo winda e ɗum ɗo mboɗo jogui to tumnimi janggo daña tumnorɗe goɗɗe daña kadi dalillaji keesi bawɗi hesɗitinde ko kalnoɗa ko walla ɓeydade sellinde ɗumen nan walla taw kadi won bindunoɗo ko mo gandanɗa hoorema ala no won hen e dalillaji an a heeɓi ɗin dalillaji bawɗi sellinde ɗumen wawde walla bawɗi firtude ko haalno ko e on saaha noon mbawa ɗum windude ɗum waɗi noon science sociale surtout noon histoire ala tan gandanɗa ko kene wiye ɗum ɗo ko gonga yimɓe fof ne kawri ɗo goto fof haalata tan ko saabu dalullaji jogui eto wawi fawde ɗumen noon kono noon waɗa ko tan ko ɗeɓi yewdirde sen dokki o joni ɗo wiya ko araɓeɓe guiɗi arɗon woodi no bindiri caggal mum espagnol e ngari woodi no bindiri caggal muɗum portugais woodi no bindiri mataw so woodi ɗo ɓe pottide helmere walla jiyanɗe ina amno wiya ɗum ko gonga hokkere dalil ɓeya arnoɓe bindi won hen e mabɓe nde bindi ƴeewani enen hoɗɓe ɗo ɓe woni tanira meɗen kumpitaki ɓen ko kaali hen Afrique hay sen en windanno ni en jogui ko wiyete oralité gandanɗa hoorema ko hunuko e nofuru tane haalano ɓiyum haala on haalano ɓiyum ha ɗum eɗen jogui ɗumen nan eɗen jogui hen ɗiɗon ko gandanɗa koko selli koko imme yimɓe hoɗɓe ɗon ɓe wone tubakoɓe winduɓe taw nde bindata nde ni jaɓɓani koyɗe mumen e nder Afrique bindi tan kono miijori walla e rapport uji keɓanno mais enen en kumpiri eɗen jogui ɗiɗon source uji ko wiyete source écrite kadi eɗen jogui ko ɗum ɗo ko wiyete source orale woni ko tawa tawi ko e namdade kadi ko woni ɗo ko ɗum ɗon fof so ƴeewama so tawi tan wonto hawri kadi a wawa haalde neɗɗo tawa humpiraki ko haali ko a wawi ɗum wodani ko goɗɗo haali ko ɗum woni ko woodi ko ɗum noon woni ko watte ko ƴetta ƴeewa fottidinde ɗumen nan holto gongo fotata wonde eyyi ɗum waɗi histoire ala fof ko relatif ko wiyete relatif en wawi hande ko ni woodi janggo ko heesi adde firto ko heddi walla ɓeeɗo sellinde ɗumen wona ko ñiiɓi eyyi kallido bano Afrique noon ɗe caɗele ɗiɗi caɗele keeri hakkude leyɗele ɗe
e caɗele winditade tawi ho cikkuɗa nde afrique heeɓi jeytare nde beele fota wonde himme mawɓe leyɗele ɓe dartinde keeri ɗi ganduɗa ko tuuba koɓe manno hakkude majje keeri laaɓani hanno adda fitinaji e winditade histoire o ha laaɓa beele wona ɗum wona fonno wonde fodde mabɓe nde ɓe keeɓi jeytare nde ɗum ko caɗele mawɗe saabu gandu men mawɗo on Cheikh Anta haalino ɗumen ha windi hen deftere wonde afrique fotani ƴewde jeyde hoore muɗum e feccare foti ko rendude hay sinno puɗɗoro ɗen ko tubakoɓe goppiɗo ko gam tubakoɓe nde gonnoɗo nde waɗi ko jeeyi france naɓe waɗi ko jeeyi anglais ji waɗi jeeyi portugais ji e espagnol eɗen mbawno yawrude noon ha ɓooya ɗeɗon dente kadi ƴeewa rendinede gam hande amérique ko 5 état kono ɓe pinani tan ɓe mbaɗi ɗumen nan wonto fuɗɗi ha keddiɗi gari tawti ɗumen nan kadi ko kallaɗo haɗa keeri ɗi holko addi ɗi nden en ngalano keeri addi ɗumen nan ko goɗɗo ko woɓɓe woni tubakoɓe te nde ɓe mbaɗata ɗiɗon keeri nde ɓe mbaɗaniɗe nder afrique ɓe mbaɗiɗi ko allemagne 1885 nde ɓe mbaɗata ɗi nde kadi ɓe noddani afrique naɓe pour ɓe kumpito ɓe namdo ɗumen nan holno foti yarude ɓe mbaɗiri kadi ɗumen nan ko sabu hollum kamɓe tubakoɓe arɓe afrique beele ɓe mbasa habde e nder leydi janandi wonta caɗele e dow mabɓe ɗum noon ɓe ƴewani enen caɗele men mais ɓe ƴeewi kamɓe ko caɗele mabɓe walla ko nawrataɓe yeeso ko ɗum waɗi jiiya hande sénégal ɓe jette jaata jiiya gambi ɓe jette jaata jettoɗe walla garaga sénégal jaayi tawa gambi jaayi sénégal e mali eko way noon firti yimɓe fof ko ɗin keeri ngalano keeri mbaɗaɗi ɗo ndi noon ko keeri ɗi tubakoɓe gaddi kadi nde yimɓe jehata ƴeewde koye munen nde jaaɗani dental gotal kadi kamɓe jeynoɓe en ɓe kadi ɓe tottani en waktu ha mbawen wadde ɗumen nan saabu ɗum waɗaniɓe arrangement ha joni ko on fannuɓe goni ko wiyete unité africaine e ko way noon kone haale tan mais foti adorade taw ko less woni yimɓe ɓe min sénégal najo mi jaɓa min e gambinajo malinajo mauritanie ko miɗen jiiɗi yumma ma ko baba min ceeɗi walla ko miɗen jiiɗi yumma e baba ɓayde piɗi men ko gotum gande men ko gotum ken nguuru goto ɗon réglé ha gasa ko heddi ko wawa waɗede kono noon caɗele ɗe kadi nana hay on banggue min sénégal najo mi sikki min ɓuuri goɗɗo sikki ko min ɓuuri aɗa ɗum ɗon addata tan wawa tan addude ko caɗele so tawi noon lamɓe men ɓe jiiɗi réglude ɗeɗon caɗele ko toon ɓe poti adorade ɓayde noon eɗen jogui to ko ndenduɗen eɗen jogui to kawɗen woni cosano woni ko wiyete culture ko woni pinal ko yimɓe jaara on banggue ƴeewa rendinde yimɓeɓe heddi ko wawa taw ko ɗum taw caɗele mbaɗani ko mbiɗa e mawɓe nder berlin ko gonga saabu min ko nden deftere wotere bindumi e pular nden guiɗi windude nden tan bindumi no fonno jokkude jokkani woni mawɓe nder berlin jaggita ko afrique no mbiɗa ni kono hade kamɓe nden wannoɓe feccude no mbiɗa ni koɓe mbasa habde o wiya mi jaggi ɗo ko min jaggi ɗo ɗum noon ɓe mbi wadde mbaɗen ni mbasen habde koye men jooɗen ɗo neɗɗo feeli foof no jeeyi ko kañum jeeyi ɗo jaggi ko kañum jeeyi ɗon ko maslaha mabɓe no mbiɗa ni to banggue keerɗi ɓe jii koko waɗiɓe arrangement kono beele so tawi en pirtani keerɗi walla labtinen ɗi sen dokki yo joni a haali joni banggue keeri hakkude men e Mali won nokkuji ɗi ganduɗa guel nden labbitinaka no wana ko noon accira hakkude Mali e Mauritanie ko noon accira hakkude Libye e Tchad en jii bande dawso caɗele gonnoɗe hen e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon beele ɗum hande so tawi safraka l'île de Mbagné to e Guinée équatorial e Gabon en beele ɗum so mawɓe afrique naɓe deglani ɗum beele caɗele ɗe jokkata tan ha holden soɓe kamɓe koye mabɓe ɓe gandi soɓe deglani ɗum caɗele ɗe jokkat joni ko haɗi ɓe o budget ji ɗi ɓe jogui ɗi séminaire uji batteɗi ɗanle batteɗe ɗe beele ɓe mbawa yaltinde ɗum ɓe jottoɗo ɓe kaltida ɓe pamodira a haali joni sénégal e Gambie wonno garta joni e leegal tawa ngal ɗo leegal ko drapeau Gambie ngal ɗo leegal ko drapeau sénégal ɗum koko jiyanmi hoorama mi haalani hakkude men e Guinée wonko ganduɗa tan ha joni ko tubakoɓe mbanno tan no manti seeɗa no woppa ko baɗaɗani sa so wona adda fitinaji ko saabi ngaluji afrique naɓe mbatta ɗum guitteɗen caɗele guila ɓeydaki saabi ɗum ko woni weeɓi woni hollum afrique jeeyi hoore mum tan koye inde kono tigui rigui afrique jeeya hoore mum par ce que sa ƴeewi hande ko wayno sénégal ko heewi ko jiɗɗen wadde ko ma jeeyen to banque mondial walla jeeyen to FMI walla jeeyen to union européenne e ko way noon ko yimɓe gandanɗa hoorema ɓe mbiyata ko mboɗo lugma te ko luɓatamami ko
ko ni jiɗirmi mbaɗira te kadi ma wood ko fawi hen ko kadi ma ɗum ɗon kadi ko joɓata ko fawi hen ko ɓurata ni ko ñamlinoɗa ko yimɓe ɓe jiiɗa ɓamtoɗa kadi ko ɓuri ɗum hulɓinade ko Cheikh Anta wi ko ken alineji culturel ko ɗo ngandiji men ɗi ɓe bahliri ɓe mbaɗi toon koɓe beela hono no ɓe beela ɓe mbaɗirten sa wi hande an jeeyi hoorema a wawa jogade kalis man jogo budget ma an lamɗo kada wawa wadde programme uji jiɗɗa caɗele yimɓe ɓe degla e ko wayno hon koma jiggoyɗa ñamlomo wiyata ko ni mbaɗirta hankkadin ko ɗo waɗi ɓoggol e dande ma kono wela mbaɗirta ɗum noon noon pour ɗum wawa gasde fala budde Afrique naaɓe mbawa jotade ƴeewa rendidde ganda no mbaɗiri taw jiggoyaki e mabɓe par ce que sa jiggoyi mabɓe ɗum ɗon ɓe pawantama te a wawa ɗum salade sa salima ko noon mbaɗirta kamɓene ɓe jiiɗa ɓamtoɗen par ce que sen ɓamtima ɓe janat kadi ko noon wano ni beele enen yiɗi ɓamtade enen eɗen jiiɗi mboɗo sikki eyyi jiɗɗo ɓamtade beele yo witto ñonga juuɗe muɗum sala ɓurtude wañede walla jiɗɗo ɓamtade hono waɗa jiɗɗo ɓamtade il faut ko adi fof ganda hoorema ɗon woni caɗele Afrique beele ɗen gandi koye men ɗum woni caɗele ɗe ko haɗi en andude koye men noon kono mbimami nani haqqillaji ɗi koko mbayla Afrique adino dolude adino dañji adino jogade doole e goɗɗum ay ko mbimami ɗo ko fof Afrique jibina pinal en bindi en kalandiri en safaro en eko way noon mais waɗino saaha goto holko ari ko wiyete traite négrière yimɓe ne jagge ene nawe ɗon jinnomi wiide sabu ko enen galɗine leyɗele ɗe sabu ko enen jeeya nawa liggi e guese gawƴe ko enen mbaɗa dabaji mbaɗa fof kadi heɓe galɗe dow meɗen voilà alors joni on saaha nde dolunɗen e joguiɗen foof nde kamɓe waɗeɓe ɓe e kamɓe safalɓe ɓe ko kamɓe garanno to meɗen ɗon to Missir ko kamɓe ligginteno ko ɗon ɓe janggi pine ko ɗon ɓe janggi ko heewi ɓe kooti ɓe naftiroyi ay aduna way kono ko yirloto ni e on yeehi noon eɓe ngara ene waylo leƴƴi ɗi ne jillodira ene jiiɓodira ha waɗi saaha ɓe pooli en poolguɗi muusi e jamanu perse en ɗon ɓuuri muusde ni par ce que ɗon fergoji kewɗi mbaɗi ha woodi hen immiɓe Missir ɓaayi en cari e nder Afrique gon ɓenni do no wiyeteno grec naaɓe ngari grec naaɓe jeeyi romain en ngari romain en jeeyi arabeɓe ngari ene ɗum pamirtani heewi tan ha hande Missir watino safalɓe te ko ɓaleɓe gonno alors joni noon ene yaaha ha Amérique leyɗele mum jiitama aɗani wiyete ko Christophe Colomb yiiti Amérique on wona hunde wonde wona par ce que nde way toon won honnoɓe ɗon ɓe tawi leyɗele ɗe ko leyɗele moƴƴoɗe e ndema joni onon gandi honnoɓe ko adi Christophe Colomb ko gonga wittoji kolliti won honnoɓe toon kono beele on gandi ɓen e holto jeeya e iwɗum men ekoɓe goppi ko wayno ko dese e ko way noon wiyama ko indien ji koɓe indien kadi gollirama kadi haade kamɓe européen ji arde ɓaleɓe koye mum ene gonno toon par ce que e bindi e dese ɗe ɓe mbaɗi hen dese ɓaleɓe neɗɗo noon mi sikkani sene wawi desinde ko yiyani mbaɗi hen batteji mabɓe mbaɗi hen mbaadiji ɓeɗon ɗum noon en sikka ko ɓeɗon gaadi toon nde ɓe keeɓi ɗeɗon leyɗe ɓe tawi ndema ene moƴƴa hen ɓe gadino ƴettude ko ɓen ɓe tawi ɗon woni indien ji ɗi ɓen noon mbawa muñde liggey musɗo ene no mayirti ni ene yaawi kadi ene doga ɓe ƴetti tubakoɓe eɓe nawa ɗumen name toon kono noon on saaha ko wiyeteno mercantilisme kalis ala kono ngaalu ƴeewirte eko jomum ko jogui ko wayno jama en eko wayno kanŋe en ɗum ɗimete ɗum timete ɗum noon ene tiiɗe mabɓe tubakoɓe ɓe nawannoɓe ko nder duuɓi tati so duuɓi tati ɗi ɓenni ɓe jeeyi koye munen saɗa liggani ɗum ma jooɓa ɗum noon waɗaɗiɓe arrangement e on saaha Afrique waɗi ko laamuji laamu joguimi e laamu ma so tawi en beldani en kaaɓi yimɓe ɓe nangguɓe ko añɓam ko añɓam ko ɓe timbi ɓe jeeyimi so goɗɗo immima to ari wi ene sooda ɓeɗon gañoma no woɗɗorima foof a salota beela aɗa daña jaam a wallitini ha woɗɗo a wallito ha woɗɗo ko ɗum woni noon ko wiyete koɓe mbi kamɓe tubakoɓe enen jeeyi hono men en kono wona noon yaari par ce que ɓe mbi koɓe gaddi ko daroɗɗe ɓe gaddi ko sangara ɓe gaddi ko ferillaji ko way noon jiyen ɗumen nami hawa en jeeyen bandiramen ala yarani noon
yeeyetono yimɓe eɗen jeeyatno kono yeeyetonoɓe wona ɓe jiiruɗa wona ɓe jeydeɗa ko añɓe ma jeeyanoɗa kadi ɗum ɗon wawa hawden sabu enen gadiɓe pini men ɓurno yaaji ɓurno ɓamtade eko way noon alors joni noon ko nde ɗum waɗi ɓe mbaɗi duuɓi 300 eɓe ƴetta yimɓe men eɓe nawa ha waɗi saaha goto Angleterre waɗi ko wiyete révolution industrielle woni usine aji ɗum noon ko ɓamtata ɗumen nami ko Afrique ga tawate ɓayde noon ko Afrique tawate fala ɓurɗo ɓe garta Afrique ɓe ƴeewa heɓde ɗumen nami holno ɓe gartiri ɓe mbi wonde ko enen en ngala pinal ɓe ngala henki ala ko joguiɗen haɓe gara ɓe gaddani pinal e diine te ɓe nelanno gaaɓe wona finɓe wona yimɓe diine en ko ɗon ɓe gari eɓe gadda pine mabɓe ɓe mbayli haqqillaji meɗen ɓe mbaɗi hen koɓe beela ko nden woni noon no ɓe mbaɗiri ɗum ene yaaha ha gandanɗa hoore ma no miijortono ɗen e africa e wonde africain e ko way noon wayli ha sikke enen ɓaleɓe ala ko mbawɗen fentude ala ko mbawɗen fewnude ɗum ɗon noon addi caɗele kewɗe ha hande wiya ɓalejo ala ko wawi wadde kono sa ƴeewi duuɓi 300 yimɓe ma ene jeeye ene nawe duuɓi 100 ngaluma foof ene itte ene nawe kadi aɗa addane ko wona ko jeyɗa aɗa fiye hen aɗa lore hen aɗa lefte hen ɓe gaddi jangde mabɓe kadi ɓe mbayli ɗumen eko jeyɗen ko ɓe mbiye diine meɗen moƴƴani aadaji men moƴƴani koɓe jogui ko hoɗum moƴƴi ɗum ɗon woni caɗele ɓurɗe hewde hande ko haqqillaji ɗi ɓe bakliri a jarama Kalidou Banno siftinde bandiraɓe gonɗen koye yewta men koɗo galle ɗo e Pindi TV nde ganduɗa bandiraɓe heeɓe mbatten hakkillaji garten e namdal tan cekkital a haali joni haala Cheikh Anta Diop gandal muɗum jeddi ngala hen hay so tawi woɗeɓe jeddi ɓaleɓe kam mbawa ɗum yeddude ma en garten jewte goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi ko Cheikh Anta yeehi ko hollamto makko mo joguiɗen eɗen mbiya alhamdulillah rabbil alamin ko Cheikh Anta yeehi ko enen Sénégal naaɓe ha tengtinono enen fulɓe eɗen kamdino e Aboubacry Moussa Lam Aboubacry Moussa Lam jeeya to Sinthiou Dangue professeur université on ko lomto Cheikh Anta tigui tigui to fannuji foof noon to banggue gandal to banggue wittu e foof ko dono makko timmuɗo kadi sabu no Cheikh Anta wayni ko noon o wayi ko bittuɗo kadi ko binduɗo ko binduɗo e France ko binduɗo kadi e ɗemgal Pulaar hay nde deftere nde jiiɗa nde ko kanko windi ɗum fulɓe guila eli ha yoyo Fouta to nde woni tataɓiri nde winde Pulaar o windi Palel Jumri o windi Sawru Gandal Palel Jumri Sawru Gandal o windi nde ɗo kadi fulɓe guila eli e yoyo ha Fouta to français o windi defte ɓuri temedere ɓuri defte sappo ko windi hen on ko lomto makko tigui ene waɗi woɓɓe noon ko wayno Elage Malick Demen Théophile Obenga en fof ene parnoro won leydi Congo e woɓɓe nene Burkina en en jogui ɓe ganduɗa hoore ma ko Aboubacry Moussa Lam hoore muɗum woni directeur thèse munen kañum humpiti gueɗe munen eɓe keewi hande to université ɗo e hoore muɗum kadi taw ko yaaruɓe on fannu ko yaɓɓuɓe teppe Cheikh Anta Diop ɓe gandanɗa hoore ko Aboubacry Moussa Lam kadi woni mawɗo munen woni ceerno munen en toppiti gueɗe munen beela ko Cheikh Anta uppiɗo o ene wawa jokkede noon mbaton mi wino namdo cekkital mi watta cekkital tokosal gongal waɗeɓe wittiyankoɓe no Cheikh Anta en Aboubacry Moussa Lam en Théophile Obenga e woɓɓe waɓe noon tawi ko waɗeɓe ne mbiya Afrique naaɓe gandal mumen gila e carbone 14 mo Cheikh Anta joguino o wawa yaade hay nokku saabu ɓaleɓe hayso ndendi duuɓe gaccidama mbawa fewne hay mesalal ko jawtoɗaɓe en jawtomiɓe ko ɗi pyramide uji ma haaɗi gila ujunaji 3 pawɗe ko ari annabi Isa yiide haɗin ɗon daari ha joni te ko ɓaleɓe pewnunoji ko kawis aduna foof holno ɗum mahira e holno ɗum jooɗori ɗo gila nden ha joni ɗum noon tan jabromiɓe
a jarama Kalidou Bano golle ma jooɗi peewi siftinde bandiraɓe tan koye ballal musidɗo men Sadio Diaw mo hon rolde en keɗima Kalidou Bano ma en gartu ko yaaji so Allah lamɗo jaaɓi ko almudo jangguinowo dol jaaɓi hattide Cheikh Anta Diop en jetti Aboubacar Moussa Lam mo Sinthiou Dangde mo ganduɗa so Allah lamɗo jaaɓi lebbi paaɗi ma defte makko mawninoye so Sinthiou Dangde en jetti Gomulewlal groupe ganduɗa ko enen ɗo e goɗɗe gueɗe ɗe ɗen jettamo no feewi ma ɗum mawnine ɗo e nder leydi Sénégal kadi ma leyɗele goɗɗe nga tawtede no hannirta ni henna holko ngol panta e bandiraɓe yeewiyankoɓe Kalidou Bano eyyi ko jardeɓe jardema an Abou Diop e sehilaɓam Mamoudou Nia en Abdoul Sow en e jarde kadi jinnaɓam e yasinnaɓe jarde Daouda Dia questeur à l'Assemblée nationale e wiide bandiraɓe kadi yo tinno kadi yoɓe nango e Pindi TV nanga hen ko tiiɗi kadi yon jokku golle par ce que ɗum ɗo ko hunde wande fayida siftinde yimɓe hanki munen siftinde yimɓe pini munen par ce que sa andi ko gonɗa tan ma andu ko golluɗa kadi a weeɓata waylude yimɓe tinno tan watta haqqille ko mbaɗata a jarama ma garto dawal ɗimmal so Allah lamɗo jaaɓi ndey Fatouma Sali e ceerɗo Walo on Alaji Mansour ko ɗo min kadata nde ɗo yewtere hannde kono mamin garto e jewte goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi